Ɓe mbiya o dawi yimɓe tato nangue hoore kelew mbarmi ɗumen ɗon an jaatigue min an mata wona juul nden komi bandi international ko ɓe juulɗo tagma yorde ɓerde ɗum tagui noon ay suka men woni gonɗo ɗo e leygal o omoye mabɓe kay joom inde mi anda ko inde kefeero mi anda sus on mi andimo on ko kalapante ɗo dj sus o mi andimo ko kalapante mawɗo bandi o aɗa ndo wino komi hollami ɗo bandiyagal o anda noon deke bandi nayejo ene ɗo ene heddori ha joni bandiyagal mum ndendin momi sukaɓe jommi sukaɓeɓe kalis wonaɗe balde wona wumana hôpital ko an waɗi ɗum mawɗene waɗi ɗum min yooɓi sukaɓeɓe kalis mbimi yooɓe piimo hawo soofa an waɗi ɗum jaati min waɗi joni noon omona wayno wona min ni noon I ko mbiyata ko mi waɗi ko mbaɗannomi mi arti place am wayno wona min o ko say say taw ko say say noon min mawo renomi te an ko idi foof ni an ya ar tawa yimɓe ne kaala a wi assalamu aleykum min mbima maleykum salam Louwass ala waɗu doyin min mbima Louwass ala Louwass ala joɗɗa an holko joƴƴinma holko ƴewata an poɗɗa waɗe ko tawi jeeɗa pour mi tawi goɗo wona gallam mboɗo waɗa tawi te ko kedmama keddimi e juuɗal haalɗo ko a wi ñannde hol suka piyal an waddimi sukaɓe yippimo jomi heeɓi haqiqa ko an waɗi ɗum par ce que ɗeɗo balle fof ko hen gonnomi wadde enquête te kadi ko police woni ɗo tigi hettude sudane mane ko police woni ɗo police woni ɗo police woni ɗo ɗum tagi haalɗo jaam jaam te kadi ñanden suka piyaɗo mi waɗi enquête ha mi yiiti ko an waddimi suka woɓɓe yoppimo te ɗum noon ko mbaɗɗa ko ne waɗi grave ko on mission addi kam ɗo hen o jaatigui sa andi hande ko mafi tigami wotti reedune riwo feenoɗo fayakaɗoaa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  ayi ko joni ne riwi ko joni ne riwi ay min mi ya harka tous ko joni ndu riwi ay min ɗum nawanimate ko joɗimi ɗo e moon ko kodimi mbay kono cukkaji ɓoɗimi ko ɓamnon ɗo haalde ko ala hen fof ko nandi joni noon aɗa jodde yimɓe ne jewta nan taw kala jaaha leloyɗa noon ɗaccamɓe foftuyo min
minana ha ya ya law mata ko joni di cuki taw kalton ko hay tare minana ya jariga jariga mama saliu ay min to jida kam do ngodo wonte refi refi hondo calendar e damdu hewi comme no hande ni jarimi atay pawmi hen tufam mi jodo tan budo ruita hondo wodi mi do ruita ruitude mi jodo tan budo ruita mi faamani ko woni ruitude ruitude woni ko kalan mi do gilnani ko ko chemte mehe ngati ke jundan hala dum so mi nyaami haaridu hewi maaro anon biata ceebu mi wadi hen werga e tufam tan hankadi gonen mi koy halde ko mi anda ida yenay balé ko mbi mi do mi woni Dakar mi woni bandiko mi wondi non mi meeda yaade charay subhanallah mi meeda yerde sangara mi meeda jaabinde yamba mi meeda gesut mi meeda werde hay mbubu saka non neddo joni non maro weli baraka galdo aliya tubam mi hebi do mo haalugo weli kono min min nulani neddo mi wiyani yo neddo fiye ah en tout cas dal ngandira non ko an ganda horma waddi sababu kaw kaw police ngandira non an normalement poda wadde ko defere ya poda wadde ko defere prison poda nawe defere kam to par nan par na prison parce que mbadda ko wana lawal ala droit fi dem hay su woni toñi mala goduma ala droit mi ranna nan ko kalmi ko ngondi koy ruy tut mi wondi non wona gon mi wondi e mangu allah jala dum mi memandi mi ha mi ruy tat tan en tout cas prepare pour yari prison akka jay ki gaw mo na bul diri do nga vere tapé da min nga ngi jor Louwass wata wona police nga jor Louwass ko ci mo do Allah ci mo do Alhamdulillahi rabbil alamin. Wororo. Ndike ko ni lembel way. Min defu ngonmi do. Mi yitti Allah. Ndike gorko nde andata woni gorko ko ma hebe lembel. Min ndike ko mi mayno debal gotal. Bawdu fo de yo woppu yo jew lembel min do joni. Mi malama mi yitti Allah sabu. Jammam hanki o. Adandi jamma mettudi heewi wiyata ko jamma ciofel kanubam kono min ko jamma gunnabi na wonda ba haddu hore ma njaram mama salim warsude no badda jamtu ngalam billa no badda tabe ene joni ka fetu de ka holto fetu ay da jodi tun hade halde hore ma honno wadi mama salim so wona tun gonmi do berndam de ko ko buubi ko mi beltido ko weltinma i ko weltinim ko ngaddanami ko lembelo to yi ko addanami ko ko min addamma an mama salim eh sinno ka sergent gonnoda hande mami watta capitaine mami hokke grade capitaine allah yam weltata ayi dum moje yi awadi essay te mama salim ay ngel chukalel ay ndi jimi ngel ay no mbano mi ne jara no me dubi sappo e joyni ko non batumi kara walitaki holdu 85 amemani ko to pawmi dum bimami min bimami battumi hankadi min min hankadi mbami kono natta dum ha min mo jida o e jati ke dandi ko mi jonnuma ko so renaki dugurmi ko hebdu suudu esar ha boyo adan diga mo yaawi danade tan mi uddi tere damal sedde me faara sari yewi yanne non sari yewi yanno jati ke ida ande min ko jonnuma ko do nyando fo mar nyando fo mar kuni ko ma fe bil de ko kuni ma fe be welte ma fe dida bo ko ni o yewi ida ande ko mi jonnuma do ko fay ko ba ko fay ko sida ita mango acca ha be nday yimmu hara mango so dama gas welani welani gonga ida ande o jaga jay mo jogida dum ko lanciti piyasaaji di ngasi e hebata hen ko faale da gonga ene ayi dun ka yani bay ko gum jonnuma ko ene wawi yolde ka wawa o kay tiwi wawde yolde awa ko dum tummi fala o kay ko wawi ko buri yolde min mo haja haro jirgati ma ngir ngol mi do
kay so reena ki ni jogodima ko ruttaade ton ni joni e yandi wata waddum joni ko suba kallaw wata waddum kuna ko ngesam awa ko ngesam kono ya waddo doy ko fay kum mitotuma wadai doy wada ka gas wana nyaami ni horema harare safi sukara ka safani kono ko ko mango bendi wil mango so bende yummo ko dum wiima mango so bende yummo kirani wattude gas like awa joni hollu pale da joni an hay Louwass Galle o jogorimo ko wattude yafade ma suudu sa woni dum heddibe wodane yiri yobe jiru wata wadu dum jatti yobe jiru ko badan da kam ko hol badan domi dum yobe jiru ko wonti kam hen min ko intere am jewan ko ngama ha ko intere ma kay jewata an mi jewi mi jewtunde ma Galle o dum tagi an il faut mi nangay ma min ko an goto yidi mi doy Galle I'm going to go to the house. Hello, dirbide mama ne mbi mami ay no sa jomane ba dato jure be beni tacet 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 e jati ka nga saliti de ar hanki wadde hanki jama ne ni gulari ko tok mi no yottade yinaani bi do holi